windaɗo abonné ñoƴƴuɗon windaɗo abonné koko wojji ñoƴƴa sa ñoƴƴi ñoƴƴa e cloche oɗo mbo kollumon mi musidɓe tedduɓe heeɗiɓe randaɓe gurdam en calmini kala tongiɗo ɗo hen e nder page men Facebook DJ Du eɗen ñaago bandiraɓe ɓe foof no ɓe mbaɗata partagé oɗo live mo mbatten ne tawno ko jiɗɗen haalde ɗo henno ko kala biyowo mbimi e wimi e mbimami ɗo e wonde e jokri windere nde foof mbimi de ene wonma concerné eyyi nde tawno eɗen gandi juuɗe tummuɗe ɗum ko ɓiɓɓe yumma mbawi ha joni lawƴidir ɗum walla mbawi lallide ɗum laaɓa sabu eɗen gandi e nder oɗo saaha haalaluji ɗi keewi kono hunde nde wonno koye muñede less kono fuɗɗima yaltude boowal ko ardi noon mboɗo naata e nder buddi haala he en ɗum jettat jarnen guiɗo men sehil men musidɗo men mo gandanɗa hoore ma hande kala ɗo pulagu dari ene yiye hen kono kadi walla mbiya faɗanane ñaamo kala ngo tawaka heddigo ngo hutortaki ne hannirta ni yana sabu ɗum fulɓe ne kewiɗo so tawi yimɓe ndendi golle ndendi fandare ndendi eɓɓo ndendi kuccam ɓe donki famodire tan wonen comɗo fandare wonde ne jiida ha joni e ɓamtude ɗum noon e mon jiɗɗo ko woni ko batorɗo ko woni ko foof ene ñaaga ne waɗata partagé oɗo live ne tawno ko kalaten ɗo ko jiɗɗen ko filtodira e nder windere nde wasata so tawi giɗo men sehil men Abdousalam Ba omo ndaara live o ara hen ne hannirta ni yanna kadi min jewta hen min mbadda hen gooɓe jiiɗe ne hannirta ni yanna bandiraɓe musidɓe caloɗen mbiyen loppet caloɗen fecceede ne tawno eɗen kewiide fodde rokketake tetra fodde so wona ganduɗo fodde wara fodde nde fotiri fodde ni ha timma kono so tawi neɗɗo o jaɓani tettude fodde makko tan woɗɓe ngara tetta fodde makko ɗum noon so tawi neɗɗo ene yiɗi hormede ene yiɗi ittinede gueɗal wodata ko sali wodata ko jaɓi holko waɗi ne wiide noon e nder ɗiɗo sondage uji gonɗi e waɗede walla jogorɗi waɗede noɓe jogori waɗirde ɗum ni arrangeani kala ɓiɗɗo pullo jiɗɗo pulagu arrangeani kadi kala biyo wimi e mbimami ɗo wawi wonde fof woni holɗum eɗen gandi so wiyama fulɓe ɗum ko leñol gotol e nder leñol noon kala ngol jaaɗa ma taw hen kinɗe gonɗe nder kinɗe ɗe noon ɗe peccita ko ha yimɓeɓe mbawa wurdude eɗen gandi leñol men fulɓe ko kinɗe 12 goni hen ɗiɗi gabbiti woni kinɗe 14 ɗiɗi ɗi ko dolaɗe e nder men jogiɗen ko joyo rimɓe e joyo e ñeñɓe e ɗiɗo tigriga joni rimayɓe ɓe kewɗen wiide ɓe heddiɓe ɓe gabbiti e nder oɗon fannu woni ɓe mbiyatan sarifaɓe ɓe faami woni ɓe mbiyatan sarifaɓe ɓe e wondude hinde wonde nde gandanɗa hoore ma hande kañumne koye nder men jeeya woni safalɓe ɓe ko ni woni no ɗum ɗon sifori wona mahamdela mamoudou enen fof eɗen gandi te kadi sa yeehi e nder leƴƴi goɗɗi ɗi ko ɗum woni ko tawata toon sa yeehi e nder leñol jolfuɓe ma taw toon guer ma taw toon kewel tawa toon kono wiya tegg hay ko nandi hen e nder kadi tubakoɓe ɓe ɗum woni ko tawata toon ɗum ɗon ko gomɗinde tan konngol Abdousalam Ba ngol haali ngol exactement ko ɗum woni ko wooti te nde ɗo haare wona haare DJ Du wona haare Abdousalam Ba ko haare kala biyowo mbimi e wimi e mbimami ɗo wawi wonde e jokkude widere nde foof yo ar ne tawno duho labale arani ko joom pucci hen te enen kala goto men ene jogui hen ndimawɗum hande noon eɗen mbiya wonde gueɗe men koko joola e nder fannuji ɗi kala ala noon bawɗo yoltante en gueɗe men so wona enen e nder koye men bono yoni tan kay wonde ko enen fof eɗeni jaggi eɗeni jinga e nder eko jingaten ko kañumen dutoro ene jinga en eɗen mbiya wonde eɗen kaɗa foddeji men eɗen mbiya wonde tigui ha joni fonnoɓe wallude en ɓe ko kañumen dutti jasni en e nder oɗon tuma diwtani ɗum ɗon wiide wonde ene waɗa en pecce ene serde en holko addi pecce joyi e nder rendo ful holko addi pecce joyi e nder leñol fulɓe bandiraɓe musidɓe holko addi pecce joyi e nder leñol fulɓe pecce ɗe nani ko ni woni ɗo cifori ɓe mbi ko fulani fula ɓe mbi fula ɓe dutti ɓe mbi Peul ɓe dutti ɓe mbi Lawbe ƴetta ɗum Lawbe
holko serndi lawɓe e nder kinɗe ɗeɗon walla ene woodi lawɓe ɓe nganndanɗaa hoore maɓe jiida e jome lawɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma tigrigaji wonɓe e nder kinɗe fulɓe ɓe lawɓe wiyeteɓe wonde ko ñeeñɓe ɓe holko serndi ɓe hannde e maabuɓe wiyeteɓe ko ñeeñɓe ɓe holko serndi ɓe hannde e sakkeɓe wiyeteɓe ko ñeeñɓe ɓe eywa ɓe duttiɓe mbi wonde Toucouleur ngol ɗo konngol ɓurmi nande ni wonde ɓurmi anje nande ɓiɗɗo pullo ene notiro ɗum Toucouleur mbele ngol ɗo konngol walla mbele ndeɗo helmere ene notiti pulago bandiraɓe musidɓe Toucouleur mbele ndeɗo helmere ene notiti pulago ɗum ko namdal helmere Toucouleur mbele ene notiti pulago ha joni kala mo namdiɗa wonde yo firane ndeɗo helmere addantuma ko firo en jiyen piroji 97 firo e nder onon tuma te piroji pirteɗi ɗi fof natta hakkillaji yimɓe waɗi noon kala ɓiɗɗo pullo sa namdama ko gonɗa wi ka pullo kono kala nde mbiɗa wonde ka Toucouleur so tawi wonde pulago feccama ɗe jeeya e feccuɓe ɗum ɓe eyi ɓe dutti ɓe mbi fulɓe ayi ndeɗo helmere tan selli ndeɗo inde ko kayre tan selli fulɓe ɓe gaddi kadi pullo bandiraɓe musidɓe ɓe gaddi pullo jatan ɗo fulɓe ɓe dutti kadi ɓe gaddi pullo ɗeɗo inɗe jeegom ɓe jiɗi ko addude ɗum e recensement jiɗaɗo waɗede o ɗeɗo inɗe ɗe nganndanɗaa hoore ma jeegom ɓe jiɗi ko addude e binditogol jogorngol wadde ngol joni noon bandiraɓe holko foti wonde heen fodde men holko foti wonde heen darnde men holne poɗɗen wuurude e nder ɗuma mbele en puttidugiti tan gaccen ɓe mbaɗa ko ɓe jola ko walla ala poɗɗen ko darade mbiyan ha joni loppet darade wiide loppet nde wona welelele yitata gonga yimɓe fof kaali ha gable mumen muusi holko heddi caggal haala wora haala golle yo golle ngollo haala caggal haala ko darnde caggal haala ko simme ha joni himme caggal haala ko jogade fimde caggal haala ko darade e dadade ngam yoltude hujjaji mum kono haala te e nder haala kasi en kaali haɗata tan koye nder men so en gulli en luuki ɓen ɓe gullanten lukante ɓe walla ɓen ɓe erotoɗen ɓe jiyani en ɗum noon eɗen gandi so tawi kay wonti wonde eɗen mbiya aha enen e nder laamu ngu eɗen jiito hen koye men enen e nder laamu ngu e nder ɗum hay goto ɓurani en hen eɗen dutto so tawi neɗɗo men waɗama nominé e nder oɗon tuma mbiyen wonde alhamdulillahi rabbil alamin enen de en malama tawa noon janggo e jaam hirgueji tuuma ɗi e caɗele ɗe e saƴƴende nde fof fowe e dow keeci men eɗen puttini guite eɗen daara neɗɗo noon mboɗo sikki gollotono e gollal ko ha gollal ngal wooda ko yencinani ɗum neɗɗo remranno ngesa mum ko ha ngesa ba so tawi tigui ajuni remi ha pari reeni so soñi heɓa hen cammeje kono bandiraɓe eɗen gandi mo awi muudo soñi muudo on hay sinno tikkanani Allah weltaki il faut kalden gonga mo awi muudo soñi muudo on hay so tikkanani geno weltaki il faut qu'on se dit la vérité kalden gonga soñti yo haale wadde noon caɗele ɗe goni ko dow guilay président de la république c'est parce que so tawi ɗum ɗo kam gonɗume haalede ɗaccama ɓenni firti wonde ko aha ɓen ɓe mbiyeten wonde ko ɓen joɗini en toon to lefol laamu o ɓen ɓe mbiyeten wonde ko fulɓe ɓe e nder oɗon tuma ɓe joɗanaki toon pulago e joɗɗi toon ko posuji maɓɓe pulagu wona kone ɓendiɓe tan kokoɓe gona e dow majjum ko ɓendiɓe tan ko ɓen ɓe gandanɗa hoorema tigriga ha joni woni takkiɓe ɓe taariɓeɓe ɓe eɓe keɓe kopporeje eɓe ñaama eɓe kutoro en so tawi joom witere mum wojji ara e nder men wiya wonde aha koye mon jeeyami bono yoni tan kay foddeji poɗɗi waɗede ɗi mbaɗaka bono yoni tan kay hirgueji tuuma nana pawe fulɓe ene jenne ene jinne ene jingue ene ƴette hirgueji tuuma ene pawe dow keeceji mumen ɗum ɗon fof ene puttiri guite ene daara e nder oɗon tuma on mbiyani hen on kalani hen haydara on gollani hen e nder oɗon tuma oɗon goni complexé en so tawi oɗon mbaɗon toon ko leƴƴi goɗɗi ɗi so tawi ha joni oɗon mballa toon ko leƴƴi goɗɗi ɗi
oɗon ngacci coyle mon ene coyi oɗon jaha oɗon cuutoya coyle janane joni noon yimɓe ɓe jadanama haa ɗum ɗon ko onon pewjittay jomum en ngam tigiri feccude ɗemngal pular mbele pulaagu ene yoolo ɗum wonata ko caggal amen kono wonata e jeesa amen haa no firto te mboɗa andi onon yeɓoɓe ɓe kadi aussi ko noon ɗum way musde on te so tawi haa joni yonti yo yimɓe ndaro ene kaɓo ɗum goto e mum fof ene jaran ɗum kuppude biye mum goto e mum fof ene jaran ɗum kuppude biye mum ara wawa tawtorede e nder oɗon fannu vraiment welani ha welani ene muusi holko serndi lawɓe e kinɗe fulɓe fula ko serndi ɗum wonde pullo fulɓe ko serndi ɗum e pullo Toucouleur ko addi ɗum ni e pulaagu bandiraɓe musidɓe ngare ha kalden goonga enen hande en ngala représentant e nder gouvernement leydi ndi en ngala neɗɗo parnoriɗo pulaagu battorɗo pulaagu so tawi pulaagu memama ene meme eɗen jogino ɗum hande suuɗima leppi leydi ko do ndeɗo ɓurɗum wiyetede te wonano ministre ko député yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum seydi so Pullo wallahi hattama ɗo so ɗeɗo geɗe kay tigirigi ha joni ene jiɗe ɓendinede e nder oɗon tuma ko an adoto darade mbaɗa erago e nder oɗon tuma mbiya wonde ɓiɓɓe fulɓe jalte wonko yiɗa waɗede te ko yiɗa waɗede ko ɓennata hande ɓennata jammo kono hande eɗen molo Allah enen jogiɗen e gouvernement tan ko weltade enen jogiɗen e gouvernement tan ko weltade wiyede wonde jettereɗo ba jettereɗo si jettereɗo dia jettereɗo kuɓe jettereɗo gise nana e nder gouvernement e ɗum yoni hen ay laamu hay goto laamora ko ha abada ko hay goto dañani ko hay goto dañata ɗum ɗo mo jikki koko gasata mo jubbi koko gasata mo ɓafti koko gasata mo mefti koko gasata ala ko gasata sona laamu gueno kono kala laamu gasata ha laaɓa cer kono noon sanga nde gonɗa hen nde a yeccitto wonnoɓe feere ha gonɗa hen ɓe jeeyaɓe e ɓen ɓe gandanɗa ma wiite wonde ko kañumen mbatma so tawi guite ma jeeyi ha gojji e nder on tuma ko kañumen jeccitoɗa ko kañumen mbawata walludema e nder oɗon fannu somin kaali wiye wonde komin waɗɓe contre gouvernement o minen min mbaɗani contre gouvernement o gouvernement so tawi waɗi ko foti wadde ko min daroto min mbiya wonde gouvernement waɗi ko foti wadde so tawi opposant waɗi ko foti wadde min daroto mbiya wonde opposant waɗi ko foti wadde so tawi neɗɗo waɗi ko fotani wadde min daro mbiya wonde neɗɗo ha joni waɗi ko fotani wadde ko ni woni no fonno waɗirde minen komin funiɓe komin ajjiɓe tan e nder ɗuma te liberté d'expression no woodi hande min kala ko jinmi haalde e nder gouvernement walla kala ko jinmi haalde e nder opposant mi haalat ne tawno hay goto e maɓɓe waɗani ɓoggol e dandam ne tawno hay goto e maɓɓe rokkanimi ko gandanɗa hoorema min mboɗo wurta somi yi noon ɗum ɗo ko foddam ɗum ɗo ko haqqam mi haɗama ɗum ɗon mi daroto mi waɗa ɗum dénoncé ɗum wona min tan goto e mon fof ko noon woni no foti waade ko noon woni no foti wurude kono hande eɗen molo Allah e nder fannuji ɗi fof yimɓe ɓe koko ngadi en hen ummade ɗum waɗi noon ne tinoyten walla ne daroto en ha mbawin wiide eɗen calotawra ko ɓenni ko ɓooyi tinnodiren e nder koye men tinnoɗen e nder koye men mballodiren e nder koye men e tawno ko juɗe ɗiɗi coɗidirten e laaɓa fulɓe ne kewi wiide ko bande ñaami dooli ko bande ñaami tuuti ɓuri ko goɗɗo ñaami doli ɗum enen fof eɗen gandi ɗum ɗon ɗum enen fof eɗen gandi ɗum ɗon te goppen wiide wonde ko enen gadi feccude koye men en peccani koye men kinɗe waɗira e nder men ko ha moni kala wawa dañde no wurdi te kinɗe ɗe sa ƴeewi ko mecce goni ɗon te hinde hen fof ko notorto ko ɗum woni meccal jomum sa wi maabo o mabra ko garaji fella watta ɗum guri ceñaɗi mabo ɓakke watta ɗum loode sa wi sakke o koko sakaromo ɗata ko sa wi baylo o ko baylo o kaƴe watta ɗum jamɗe eko nandi hen bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe kono beele ɓeɗo fof so tawi wonde kamɓe fof eɓe cife holko ɓe ciforte ɓe cifortaki séréer ɓe cifortaki jolfo ɓe ciforte ko pullo koɓe fulɓe wadde noon gonen fier e ko gonɗen ko
hande noon carte uji d'identité kewɗi ɗi gandanɗa hoore ma so tawi a ndaari joomumen tan anda wonde ke fecciɓe ɓe wiye wonde ko fulɓe ɓe wiye wonde ha joni ko Toucouleur en ɓe nawre e nder fannu goɗɗo ɗum joomum ene jaɓi ɗum en tant que neɗɗo gonɗo e nder leydi ndi gurɗo e nder leydi ndi en tant que kadi andude wonde fodde rokketake tetere andude wonde ɗaweede hujje mum no way mettude ni aɗa hucciti hen aɗa ndaara gona complexé hay ƴewde wadde ɗum dénoncé e nder oɗon tuma gaccen wonde complexé en gon complexé ha telle sorte que si en ƴeewi e nder leydi ndi cikkaren maro ko en jeeyaka hen enen nder koye men par ce que en mbaɗani hen enen koye men en mbaɗani ni considéré koye nder leydi he jeeɗen sa ƴeewi e fannuji ɗi fof to côté médiatique média sa ƴeewi enen ɓuuri yatirde hen caggal koma information ngaji kedde ne puɗɗoɗen wadde consommé enen e nder koye men jogiɗen ko téléji jogiɗen ko radio ji e nder oɗon tuma ala ko woni hen so wona jewte taw jewte ɗe fof ko même concept invité neɗɗo tan holto jeeɗa holto gummiɗa e nder oɗon tuma holko mbaɗata bandiraɓe musidɓe naaten e nder leydi ndi ƴeewen ko dogata e nder leydi he ko ƴeewen information ngaji ɗi gandanɗa hoorema ha joni poɗɗi hokkirede ndi dokkiren ɗum e ɗemgal men niiniwal ngal yimɓeɓe mbawa andude exactement neɗɗo o holko woni fodde mum e holko wonani fodde mum yimɓeɓe ganda kadi holko kewe leydi he e holko kewani e nder leydi he mbasen wonde outsider en à chaque fois ko ma hunde wooda ha hunde yawta neɗɗo ara haala ɗum wiyo min nde mi tinani ɗum ni sonnona ko kalɗa ko arrêté journaliste ji men nanɗo hen mbatte wadde chronique aji gaddunon yimɓe chronique aji taw koye ɗemngal pular ngal min dj du min somi haalni on holɗo jangdam haaɗi mbiyeton wonde ko wona gonga barke alqurani karim mi haalni on wonde ɗo kalmi e jangde barke rasulullah mbiyeton wonde ko wona gonga mais won fulɓe hewɓe ne mbaɗi ɓe considéré wonde komi journaliste te alors que ce n'était pas le cas ko hirande ɗemgal ngal tan tagata mi jamma e ñalawma mi ɗanota koko ɗo gonani so wona mi juula salaru nde mi funɗo ɗanade information par information mi rutto kadi mi waɗa ɗum traité telle sorte que mi anda oɗo information est ce que omo waɗi fiable walla est ce que exactement jomo waɗani fiable mi watta ɗum e ɗemgal pular ngal mi adda ɗum yimɓeɓe mbaɗa consommé te kadi wonno mboɗa andi eɓe ɗomɗa e ko gaddanmi ko ɗum waɗi ene jarnimi wadde sacrifice mi addanaɓe ɗum ɗon wadde noon neɗɗo o sa wone leydi a darat leydi ndi yaral saɗa yiɗi wadde participé e nder leydi ndi saɗa yiɗi tinede e nder leydi ndi alay sago jaɓa so tawi hunde haalama walla ko wayno débat addama mbaɗen hen débattre c'est ça kono hay nomination ngaji kesi ɗi sa ƴeewi par exemple wonɓe gandani hol nominaɓe e holɓe nominaka wonɓe gandani Abdoulaye Daouda Diallo est ce que poste makko o omo wela ɗum walla o welako ɗum koma julfuɓe kaala fulɓe daña fartange wawde hebde hen pour hande jiya journaliste waɗa mo interrogé par rapport e ko heddi ko ala taw ko halpular ala dañata ɗum ɗon koma jolfo waɗa tan jomumen ƴeewa ha joni wadde copier e nder oɗon tuma heɓa e nder oɗon information watta ɗum e ko mum ko c'est ça le blème ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe ngare kalden gonga hunu ko so haalani gonga haalta ko fenande gandede wonko fewjete te ko fewjete ko so tawi ɗum laatima gandon wonde en peccima te so tawi en peccima eɗen gandi sen ndenay koko enen jogori waddude e nder koye men ni bob si en peccima tan doole men gasi te so doole men gasi tan ɗemgal men yoolima il faut pamen ɗum ɗon ɗum ɗo ala ko ɓe kaɓantoɗo so wona yidde yolde pulagu e yidde yolde ɗemgal pulagu ala ko ɓe kaɓantoɗo so wona wonde aha fulɓe ko Allah rokki ɗumen ko fotani ɗumen rokkude e nder oɗon tuma Allah foti rokkude ko kamɓe ɗum noon enen haadi ko Allah rokki en woni hulde Allah ko jabde ko Allah rokkuma ko woni jabde ko Allah rokkuma ko haadi ko Allah rokkuma innama ade wawa wadde feere ha ɗum iwoy ma ɗum noon ko ma daroɗa cirñinoɗa yimɓe neɗɗo o anda wonde ka dariɗo ka dadiɗo enen fof en haɓere wotere e nder on tuma mbawen jogade finde mbawen jogade fandare mbawen jogade kuccam nden noon hankkadi woodi tan koko keɓeten o banggue moƴƴere kono ko heɓaten e bonande ala tijani anen ngulli ha mayi
ngoyi ha mayi ngoyeni ɗemngal ngal ha mayi hande sinno ko kanko wonno ɗo hen tawonno ko adima yaltude gilo yi hunde nde ene yaha nder réseaux sociaux ji tijjani hawrani ɗum ɗo kono so hawre ɗum ɗo wonani wayanno eɗen gandi ɗum ɗon kono hande jogiɗen tan ko wiyeteɓe wonde aha ko anduɓe ɓe noon eɗen molala hay goto susa haalde te sa baɗono dijjeɗu so haali wiyewde ko bonɗo neti ɗum noon sifi ko deƴƴen tan kono noon foddeji ɗi wallahi ɗi mbaɗaka min hulani wi noon de foddeji ɗi eɗen jogui anduɓe taw jumumen ne gandi kono wiya ko andu sa andi andin sa andi a andinani janggo e jamma guelo namde gandal ma ngal mbala andinino ngal sa andinano ngal enen fof eɗen gandi ko diine wi hen c'est ça caloɗen ɗum ɗon e nder leydi ndi wiide wonde ene fecce ɗemngal ngal ene fecce pulaagu ngu en caloto ɗum ɗon mbiyen loppet ɗum gasata wawde wonde ɗum noon calorteɗen ɗum ko caggal haala yo haala gollo golle jalten enen fof kolliren mette men mbaɗen point de presse aji mbaɗen conférence de presse aji kaalen ko gandanɗa hoorema ko poɗɗen haalde ko gandinen wonde mawɗo leydi ndi hay sino so tawi ko pullo wonko gandanɗa hoorema so tawi wiyama ene fawe e fulɓe caloto ɗum ha joora min noon haajam ala e politique je m'en fous haajam ala e politique de nde neɗɗo yiɗi fof yo wat neɗɗo yiɗi yo wat politique neɗɗo min haajam ala hen par ce que min politique wurnanima ko mbeewa jam ne mbeewa wurduno ha fuɗi waare ni ne wawi wurdu noon ha maaya ne gurdunomi ha tollimi no mboɗa wurdu noon ha ɓe maaya parce que politicien tan ittata hunde tottuma wattuma maccugel ɓum ɗo yala fof ko ɗo woni ɗo rewnanma sa ari noon pour en gollodo par rapport e côté communication mboɗo wawi gollodade ma ɓe gollodo e ma sa jom ne jiɗirɗa mi gollodo e ma ni so tawi en parodiri jahami yaha kono kay wontude tan ha joni maccugel ma e nder ɗum mboɗo daro mboɗo wullanma mboɗo luganma ala sa waɗi ko moƴƴi mi wiyata wonde a waɗi ko moƴƴi sa waɗi ko boni wima wonde a waɗi ko boni kono kay darade wonde aha sababune hokkude mi ordaji haale oɗo wara haale oɗo e nder oɗon tuma oɗo ko sehilam pourquoi aɗa haala e makko je suis dépassé de sa voix mi dogani ɗum mi yahani ɗum tagani mi ummati bandiraɓe ngare ha kalden gonga ɗemngal ngal eɓene jiɗi yolde ɗum te so ɗemngal ngal yoolima ganden pine men joolima so pine men joolima ganden leñol men majji sabu so leñol wiyama leñol ya taw wonde ɗemngal neniwal ngal ene haale kono so tawi ɗemngal natti haalede leñol ngol leñol wonti eñol walla peñol kala ko ari heƴƴate maggol ɗum il faut pamen ɗum ɗon donc ɓe anda so tawi on wonɓe ɗo henna yiɗɓe waɗɓe demande yiɗɓe jeeyede exactement aussi e yewtere nde hay sino ko konngol ɗiɗi walla tati dans ce cas goto fof adda hen yiyande mum nde tawno ko ma jiyanɗe jerodira ne jencude dañe ɗe kew wiide ni en coynima ɗo hen noon musidɓe men ne feewi ko wayno haali en kamɓe fof en jiiɓi ɗo henna kono actuellement pamen wonde won sondage gonɗo e waɗede actuellement on sondage so tawi o ɓenni gande wonde pulaagu feccima nde tawno wiide wonde ɓe ko lawɓe wiide wonde ɓe ko toucouleur en wiide wonde ɓe ko fula wiide wonde ɓeɗo ko fulɓe wiide wonde oɗo ko pullo non ça c'est du jamais vu ça c'est du jamais vu là je ne suis pas d'accord avec ça voilà woda ɓe ƴettumi ɗo henna woda ɓe ƴettumi ɗo henna après dans ce cas goto fof addani yiyande mum ne tawno ko ma jiyanɗe jerodira ne jencude dañe dans ce cas so jomumen ne jogui réseau mbawen arde e yewtere nde ne haalirta ni henna ne tawno labbi nelantaki jambere nelantaki jasi nelanta ko ɗeɓɓe laɓɓo ɗum ala ko cer so tawi ɗum yewti aussi ballodiral wona fadde tan ha caɗele mbaɗa mbiyen wonde eɗen jaggodira jungo hirande ñamete ko jamma kono fewjete ko guila e ñalawma Allah hulete ko guila ndungu arani ballodiral ngal woni holɗum mbaɗen feere e nder site uji men ndi e nder chaine uji men ndi e nder téléji men ndi cembinen jomumen sembinde jomumen wona ittude koppareje no tottumen so tawi ɗe jogui ko mbaɗɗa publicité ar addu hewde e famɗude joomum daña hen annene jirɗa hen hoorema so tawi wonde aɗa wawi yaade mbaɗoya abonné mbaɗa abonné e nder oɗon tuma abonné o sa anda namdoɗa kolleɗa holno waɗirte abonné ne tawno hande rendo men go so tawi enen fof ala son pourquoi ala son
oɗon nana mi walla on nanta kam Kalidou Baba Mal wi wonde ala son est ce que oɗon nana mi so oɗon nana mi e jabude kam oɗon nana mi walla on nanta kam mais mi yiyani goɗɗo binduɗo ala son de Kalidou mi anda so wi ko annon est ce que oɗon nana mi so oɗon nana mi mbinde a oɗon nana mi wonde Kalidou ƴeew portable ma o so tawi ala son ƴeew portable ma o par ce que Idrissa en nana mi way ƴeew portable ma o voilà ko ɗum ɗon eyyi ko heddi ko noon tinnodiren en beltinima aussi guiɗo men musidɗo men Abdoussalam Ba kanko ne waɗi en vidéo portable ami par rapport à ça kadi ko titre makko e hoore mum mbanmi copié mbanmi ɗum ɗo e nder vidéo mo en ce cas haali an noon sa wawino wadde demande ma waɗano fayida way yafuɗon de way haali a weltanama no fewi mais haali mboɗo sohli présence ma ɗo hen e nder live et si c'est possible dans ce cas nene ka neɗɗo baɗɗo fayida ngara hen ne hannirta nen haali an fof e jaggude jafoɗa rek ngara hen nde tawno hande Mauritanie e Sénégal fof ko fari nde tawno hande ko dogato toon ko ɗum woni koɓe jiiɗi addude ga hen ɗum noon ça ne marchera pas wawa gasde wonde voilà c'est ça kadi il faut ko ma tillodiren e nder koye men ne mbawen yettude hujjaji men tawno sen jaaɓi laaɓodirde ɓerɗe tan kala ko teɗen nden en keɓat kono so tawi wonde en laaɓodirani ɓerɗe en tampat tan kono en keɓata ko jiɗɗen ko te so tawi neɗɗo ari yiɗi fawde men ko yiɗi ko ala fof nde mbawɗen habtorade nde taw noon firti wonde ko en ndendani eyyi fulɓe noon mbi kala ko rendi huule herse itane gueɗal kala ko rendi huule herse itane gueɗal dental noon wona dental ɗemɗe welelele yitata gonga dental ko dental ɓerɗe voilà c'est ça ko ɗum eyyi ɗum noon mboɗo sikki won wonɓe ɗo demande mboɗo mi ƴeewa yidde nanudumen kono mi ronki exactement yo jomumen naat bon so tawi mi ronki exactement yo jomum natten après mbaɗen ɗi ɓoyata aussi kannden ɗo live o par ce que l' essentiel a été dit fat mi ƴeewa Idrissa aussi so tawi no wawi nadde hen yewtere men nde hannde faati koye ɗemngal men ngal nganndanɗa hoorema woni leñol men ngol moɓe jiiɗi feccude ɓe jaltina heen leƴƴi joyi goɗɗi hawra tigi rigi jeegom nde tawno ɓe mbi ko fulɓe ɓe mbi lawɓe ɓe mbi Toucouleur en ɓe dutti kadi ɓe mbi wonde Fulah eywa ɓe dutti ɓe mbi Poullo eyyi haali pourtant mi ƴetti demande ma de mais arani mi anda qu'est ce qui se passe woto ko refusé quoi mi waɗi accepté demande o hay ɗo joni mi waɗi accepté demande o mais mi anda holko mi anda pourquoi arani c'est pas ande Facebook kam ko wela ko ɗum ko mbaɗat probléme son eɗon jogui probléme son hein bon oɗon nana walla on nanta oɗon nana mi way demande uji ɗi waɗi way demande uji ɗi très bien merci beaucoup demande uji ɗi bon mi ƴettat kono hunde nde yaata ko noon tan eɗen nganndi liggortoɗe jamɗe wona no yiɗirde jamɗe mbaɗi kono jamɗe e jiɗirde ko no waɗirte kadi jeyaɗo jeya ko ɗum saha ko tambi ɗum noon ko yidde tan wadde erago e fulɓe ɓe kala ɗo ɓe mbawi wonde e jokki mbindere nde yoɓe paam e nder oɗo saaha wonko wone eɓɓede min kam mi neldama nate mbaɗe hono noon
kadi yimɓe heewɓe mbi kam wonde yomi wat feere mi haala e majjum eywa yomi wat feere mi haala e majjum gila ɗen kono mi wawano haalde heen nde tawno hunde nde ngannduɗaa hoore ma kala ka heɓani hen ko laaɓi a wawa heen haalde nde tawno so tawi aussi aɗa heeɗe yaato ko kalta ko exactement aɗa jogii heen preuve aji ɗi ngannduɗaa hoore ma ɗi mbawɗa tottir eyi kono noon neɗɗo mo kuuliɗa walla mo liggodirta so tawi yalti haali tan a heɗima haala ka reggima aɗa wawi annen aussi haalde heen nde tawno kono noon janngo e jam aussi mbawɗon e haali ene wawi haalde heen mbawɗon goɗɗo ene wawi haalde heen ngam wadde sensibilisé yimɓe e hirjinde ɗumen e kala fannu eyyi so ɗum ɓenni kadi mi waɗa profité occasion oɗo won association mo ngannduɗaa hoore ma mo ɓiɓɓe Mauritanie naaɓe ɓe darni wonɓe toon to diaspora e wonɓe toon to Nouakchott darni e oɗon tuma association o noon woni darde mum ko wallude ɓen ɓe nganndanɗaa hoore ma galleji men koko naatni ndiyam toon to Nouakchott juuɗe men jehaki keeceji mumen ene jeeya heen noon e ƴettuɓe oɗon initiative haali gonɗo ɗo heen no o haali en fof ɗen nganndi ɗum layfaji mbaɗɗi fayida o waɗata machallah fa tabarakallah ɗum noon heno jeeya roi hamse aussi ko heen jeeya ɓe mbaɗi ɗo live hanki live baɗɗo fayida mo récit live ha gasi e on mo ngannduɗaa mo kañum ne tewɗel jeeri kañumne ko pullo jontaɗo gonɗo toon France kañumne aussi ko heen jeeya Aliya Gaye journaliste woni féroce kañumne ko heen jeeya ɓe mbaɗi live pattam lamiɗo ɓe jaltini lien o eɗen nganndi aussi ko kañot mo ngannduɗaa hoore ma woni moɓe mbaɗi pour so tawi neɗɗo o ene jogii compte bancaire ene yiɗi wadde hen hunde ne wawi ɗum wadde kono noon kadi maɓe ɗaɓɓu solution ngaji goɗɗi toon to Mauritanie so tawi neɗɗo o ala compte bancaire ene yiɗi aƴone wadde hen coporeji ɗum ɓe mbawa tottude ɗeɗon tongoje ne hannirta ni henna kono kadi min hooram mami wat épinglé lien o ɗo e nder live o so tawi live o gasoyi mono yiɗi jokkodirde e maɓɓe kala ene wawi ha joni jokkodirde e maɓɓe faltaki noon Fullo ɗo wawi wonde e jokli windere nde kala nde tawno woto wi tan wonde ko Mauritanie ɗon waɗate min komi Sénégal najo dogo labare arni ko joom pucci en eyyi kono noon eɗen nganndi kala hannde gonɗo ɗo e Sénégal bio mbimi aɗa jogii jokkol toon to Mauritanie te kala ko neɗɗo waɗi kala ko neɗɗo waɗani mo nganndanɗaa hoore ma junngo mum e yettaki keeci mum eɗen nganndi ko baraji son keɓata hen naani banda men tedduɓe musiba morsuɓe caloɗen ɗemngal men yoolo so ɗemngal yoolima pine joolima so pine joolima ɗemngal majje ne hanndirta ndiyamma sukaaɓe ɓe moɗe e pine janane moɗe e ɗemɗe janane kadi mbaɗen feere fof janngen ɗemngal ngal nde tawno ɗemngal so janngaka janngat nde tawno so neɗɗo yiira bindi o nanata tindi o mayro komo jindi nde hanndirta ni henna ɗum noon eɗen nganndi ko woni e defeede ko so tawi tan en gacci ɗum ɓendi sen ndenaki en ñaamata heen kadi en ñaamete ɗum noon mbaɗen feere ndergiten oɗon barme eɗen nganndi oɗon barme o wona barme poɗɗo rottede ɗo heen e nder leydi men Sénégal nde tawno hannde kala mo nganndanɗaa hoore ma jogiiɗo ɗo fodde ɓurani en fodde kono noon so tawi en calima tettude foddeji men sen ndenaki foddeji men ɗi majjat ne hannirta ɗi henna ɗum noon wiide ɓe wonde e nder fulɓe pecce jeegom nani heen woni wiyeteɓe wonde ko lawɓe woni wiyeteɓe wonde ko Fulah woni wiyeteɓe wonde ko fulɓe woni wiyeteɓe wonde ko Poullo woni wiyeteɓe wonde ko Toucouleur en holɗoɓe pawi ɗum ɗon ɗe fenade fentade min jaɓata ɗum ɗon ɓenna wara tampine koye mon so ɗum ɓenni noon gila e law wona paten haɓe mbiya wonde eɓe ngooso ɗum jalten gila e jooni jalten gila e jooni kucciten e maɓɓe kolliren ɓe wonde so tawi ko ɓe ndefata ko ɓe ngoni koye defde ɗum yoɓe poot docette ɗe ɓe ndergita barme o gila ɓenda en so tawi noon ɓe gonani e defde ɗum koɓe yiɗɓe defde ɗum yoɓe mbat feere ɓe mbayla oɗon barme ɓe ndefa defu wongu ngu nganndanɗaa hoore ma so tawi deftama moni kala no wawa ñamde hen haade kono ɗum ɗo eɗen nganndi yahani hay nokku ɗum yahani hay nokku ɗum ɗo fof noon fawi en ɗum ko fonnoɓe wadde représenté pulago enen goni complexe en hannde so tawi are nder bureau ji men aɗa daara sponsor so tawi wonde ɓe daari ɓe tawi wonde ka Pullo ɓe mbaylat ɗemngal maɓɓe ngal ɓe gonta Toubak walla ɓe gonta Jolof njiya hannde neɗɗo mo nganndanɗaa hoore ma mo joomum jiiɗani hay batte ene jogii kayitaji mum tawma ɗon naata nder totte financement yaha lawol mum kala ko teppi leñol ngol ono ɗon jeeya heen on méritani ni hay yimɓe ndewa caggal mon onon c'est ça wona kamɓe fof noon ene waɗe maɓɓe vraiment ko yontaɓe
en kalata haalaɓe ene waɗa ɓe ko yontaɓe hande ko neɗɗo wawi wiide Farba Ngom fof ene andi wona ministre kono hande ko golli Agnam ko hay sinno woni hay sinno so tawi ko ministre wawa gollade ko foti noon eɗen gandi ɗum Cheikh Oumar An nana waɗa jeemu enen fof eɗen gandi ɗum ɗon wadde noon so tawi neɗɗo golli ko moƴƴi wiyete wonde ko golli ko moƴƴi kono so tawi neɗɗo ene jogii aɗa andi an opportunité mo jogiɗa o aɗa wawi wadde ko ɓuri ko mbaɗata ko minen min jiyata wonde ka waɗani hay batte ne tawno ko jogiɗa ko wona e poste ma guittata koye leydi ndi guittata haade koye leydi ndi guittata ruttuɗum ɓiɓɓe leydi ndi fuutankoɓe fulɓe ɓundunkoɓe wonɓe toon to Jolof wonɓe toon to Linguére ɓen koye leydi he jeeya haqqiji maɓɓe yo jaltine ha timma c'est ça kono a yiyat neɗɗo ene fota wawde wadde geɗal manngal waɗa geɗel tokosel wiye wonde waɗi te politique men hande ko intérêt tan woni hen intérêt ji ɓoli ngoni hen rewɓe maɓɓe ɓe ko ɓen ɓuri jasde ni booma leader aji wiyeteɓe wonde kañumen gone e nder gure he walla e diwanaji he nder oɗon tuma so tawi hunde yonti ko ɓen gummoto e maɓɓe gahen Dakar ɗe ɓe ƴetta autoji maɓɓe mbaɗen essence a heewa jomumen ngara ene mbaɗa influencé sukaɓe mbaɗa influencé mawɓe e rewɓe jamunde worɓe wiide ɗumen won ngare jagge hen toon jagge hen mon keɗɗuɗo ma on emploi ji nangam taw ko joomum haalata ko gomani ɗum enen gomen koye men ay laamu mami haalano gueɗe ɓuri ay laamu so andi wonde tamima e jum haydara waɗanta laamu waɗi considéré ko neɗɗo ƴettotoɗo ɗum waɗi considéré ko neɗɗo mo wondani e mum waɗi considéré ko neɗɗo teñiɗo ɗum wona min haalanto ɗum oɗon gandi ɗum son daari hande Sénégal ne wayi ene politique o sifori ni ngandon tigui e laamɗo sohlani neɗɗo mo tami o sohli komo tamani o leader aji politique ɗi ene waɗi ɓalliɓe ɓe hande hay mbuɗo keɓata e mabɓe yimɓe mumen koko boni mbiyete wonde ko nana ɓalli ene ñama million ngaji taw so tawi lewru maayi pour joomum yoɓa lois appartement mum jaw caɗele sakkene wonat so joomum yeehi wona rokkirde million ngaji ɓe tan teppi en ala goɗɗo teppuɗo en de ɓe tan mi waɗiɓe noon rapproché ngol to lawol heewɓe noon wona e arde no kolla naafi gagal ene mbiya ko ni henna ene mbiya non président de la république kala ko fonno wadde waɗi non o fof ko gonga o waɗi nommé gonga ɓe ngoni directeur uji généraux ji eywa kono noon so andi wonde ɓen gollani population o nono waya yo ittu o adda woɗɓe wawɓe gollade golla kono so tawi wonde waɗi jomumen ɗon yimɓe nana goya te bojji ɗi pilpitodiri Sénégal fof de foti o ittani jomumen fiti waɗa ko complexe il faut pas men ɗum ɗon ala goɗɗum neɗɗo waɗira wonde gouvernement ko yo gollo gollande kay eɗen gandi kay kufna waɗirne hoore ka ɓeyde yimanagal kono so watti kucade gandi kay yo werde c'est ça ala goɗɗum ɗum noon koɓe jiɗi fof yoɓe mbaɗ kono ɗemngal ngal kam e leñol ngol ɓeɓe gacci ɗum allahumma salli ala sayyidina muhammadin so tawi ko tata hen oɗon jaaɗoɗon jaafo donc yimɓe en kana ko gueɗe goto mo scénario wodani on jarama aussi e partage o ne haadirta ni henna kono noon jeeye toon to tituɗe tiiɗi e tawno machallah eɗen gadda toon tinde eɗen gadda toon daari eɗen gadda toon sport eɗen gadda toon journal fof ko min goto waɗata ɗum mon seul min goto kujjum min waɗata ɗum te alhamdulillahi rabbil alamin mboɗo ƴetti Allah ɗen feewi ne tawno ko neɗɗo waɗata wiya wonde tampi ko ma won jiɗɗo tampude taw o woni koye less hôpital ene yiɗi wadde ko mbatta ko sonno dañino cellal wadde ko ɓuri ko mbatta ko kono wawa wadde ɗum waɗi noon kala ko neɗɗo waɗi ene tampa yo yettu hen Allah ne tawno ma won jiɗɗo tampude tawa dañani holno tampiri ɗum waɗi noon woto neɗɗo woytoto ko gollotoɗen ko yo ɓuri hewde e ko gollotoɗen leñol so daɗama ko gueɗe ɗiɗi heptorto liggey e jangde leñol so daɗama ko gueɗe ɗiɗi heptorto liggey e jangde kono so tawi tan ko haala meha eɗen kala waɓene dijoji won welele alda e golle alda e jangde neɗɗo yata hay nokku min kaalowo ɗo o so tawi mboɗa haala jamma e ñalawma jamgo e jam mi rokki dañde ɗo kombi walla mi joguima probléme lois e ndron walla mi rokki dañde ko ñaami tan mi daƴƴat ko hoorema goƴƴi
wadde noon ko neɗɗo haalata ko fof yo wadde en golle so yiɗa ɓoggol waɗe e leggal daande mum kala ko neɗɗo waɗata yo waddu hen golle so yiɗa ɓoggol daande waɗe golle fof noon jomum andi exactement holne waɗirta ha wawa heɓde hen hunde kono wota jab hay goto ene hutoro ma wota jab e aduna hay goto ene hutoro ma ne tawno ko neɗɗo wawi wadde ha hutore ma ko sa darima aɗa wawi wadde ko ɓuri kadi wara kulel entrepreneuriat o wara kulel ɗum wara kulel ɗum ɗon surtout sukaɓe wara kulel ɗum ɗon naate hen mbaɗe créé entreprise aji mon mbaɗe créé haydara ko Allah jogii fof won wonɓe ɗo hannde milliard uji e ɗoɗon tuma waɗino jamono so tawi findini ɗumen a wiɗo wonde ma dañ kaalis jomum wiyanma ko non non ko koyɗol wonata no ɗumen tawa wonɗo puɗɗori jallo picci nanɗa hen ƴeeno ko colli koɗo hannde innirama beddaji hay ko nandi hen Dakar hannde ala fof majji ɗo kala mbiɗa jallo picci wiyanma wonde ko an hani bandiraɓe garten gaay hande won jamanteruji ɗi joguiɗen ko ɗo mbaɗatno siras jamantere goto ko ɗo wonno mo waɗa siras ko waɗatno siras ko less building goto ko kalami ɗo ko ma won anduɓe jomum ɓe mbiya wonde emin gandi mo ko less building goto ɗon waɗatno siras Touba ko arano waɗatno siras Touba ko itta nogas itta capanɗe rokkam o ndaara étage o ndaara étage o ndaara étage o ɓoysere e Touba an oɗo étage mi sodat ɗum Touba ko wiyamo non non an ko mbatta ko ɗum ɗo hay wurde hen a dañata saka wiɗaɗa soda woodi ko rendini waɗi joyino fayi konko nden taw jamani woodi jamaji ɗi nden machallah so tawi a ƴeewi tan a dañat o hawri ɗum e hayrede ala hay nokku o arti ɗo hen o soodi étage o Touba ko waɗani ɗum gamni bo c'est ça neɗɗo ma jogo fimde hayso mbaɗa maaya mi gollat ɗum hayso mbaɗa maaya mi waɗat ɗum hayso mbaɗa maaya mi yiyete ɗum hande ɓen ɓe jiyeten eɗen jeeɓa ɗumen ɓe ala ko ɓuri so waɗa fimde tagi mi wiɗo noon hande so tawi a ƴeewi woyno maggal Touba sen dokki exemple a yiyat neɗɗo rendina e nder hitande fof hitande nde rendina haɗa hoore mum rendina taw rendinani ko maggal kuppu biye mum ara yaha juuro e ceerno yuppo ɗon ko rendinno ko fof ene fiɓi wonde so yehima dañ ko ɓuri ɗum ɗon rutto sabu ɗum fimde mum nde Allah rokkirta ɗum ko ɓuri ko joginoo so atti kadi waɗata ko ɓuri ɗum ɗon e ko waɗata ko noon heddiɓe ɓe kañumene ko hen dañata ko ɗum waɗi noon sa yehi Touba ande cikra wonde ganduɗa koye leydi e nder leydi eywa ɓe gadda coggal hikka so tawi mo wuuri yonti cikka wonde neɗɗo wawa addude ko adduno hikko adda ko ɓuri ko addi ko fimde kono enen jogorɗo wali Allah laaɓe cer jogoɗen ceerno mo gandanɗa hoore ma taw oɗo leƴƴi goɗɗi ɗi ene jaɓani ɗum e nder oɗon tuma eywa ndaaraten ko hanki makko mbiyen wonde bammako de wonno ɗo ko mocco ɓoggi en ɗum bammako de wonno ɗo ko mocco ɓoggi en bammako de kañum wonno ɗo hen noddinowo jama en bammako kañum jogino ɗo caabi jama en bammako kañum waɗanno ɗum Allah ne wonda ɗum he ko wuuri ene jibine ko maayi ene jibine ko wuuri il faut yimɓe paama ɗum ɗon ɓiɗɗo attara arat lekki heewi rupitarede ko cate mum ɓiɗɗo attara arat sonno ɓiɗɗo ene artanno baaba wonata hafiz alquran ɓiɗɗo ara wona jarowo ha mandila ko Allah jeeyi haajade mum ko waɗa ɗum tan ha timmi so Allah itti daraja waɗi ɗum e neɗɗo woto ƴeew wonde asko makko e asli makko ƴeew ko woni ko darjinamo e nder oɗon fannu neɗɗo yaha to daña Allah rokka ɗum taw ko onon pijjanno an Allah rokkanima haasidagal fuɗa e ɓernde ɗum nawrata leñol yeeso jamais au plus grand jamais nawrata en yeeso eɗen jogii ko kalɗen ha woyno leydi kono ƴeewen gartiren hakkillaji nder koye men ƴeewen ko watten ko ƴeewen holno poten wawde wadde ha mbawen enen fof wonde neɗɗo goto mbawen wallodirde e nder koye men mbawen goto fof ko ɓuri goɗɗo o walla ko seɗɗi goɗɗo o walla hen goɗɗo o e nder on tuma mbawen suusodirde e nder koye men surtout suusodirde nde wonko neɗɗo sikkata e neɗɗo taw ala e neɗɗo dans ce cas mbawen yoltude hujjaji men mbawen yoltude foddeji men so tawi en noddama mbawen notade
ɗum woni geɗal ngal ko heddi ko fof ko kecce ko heddi ko fof ko kecce hannde wonɓe Allah ardini ɓe Allah ardini ɓe jaɓen wonde ko Allah ardini ɓe jaɓen heedde caggal maɓɓe ɗum woni l' essentiel o kadi darjinen ɓe Allah darjini saɗi ɗi darjude kono bon haadi ko minen gonnuno ko minen pijjanno minen gonno école minen jangguitno alquran eywa kaadi kanko yeehi woodi ko Allah rokkimo eywa omo jogii almuɓe ene ndewi caggal makko machallah fa tabarakallah hannde annore makko ala ɗo heddi eywa hoodere makko no huɓɓi e nder oɗon tuma eywa so tawi mi ari mboɗo namdomo walla mboɗo yiɗi jokkodirde e makko tan jara ko on ganduɗomo kam on abba makko ko ɗo wonno yumma ko waɗinde ni wattinde ni yumma ko nden so tawi tampino ko jogo nenam rokkonno ɗum maaro gar mo genre de tri ɗum ko holɗum ɗum ko famɗinde hoore mum ni aɗa gonɗo neɗɗo famɗinde ko hoore mum neɗɗo famɗinta hoore mum sa famɗiɗi bande tan ko hoore ma famɗinta c'est ça walla neɗɗo are ma yaha liggo daña gara oro mum walla wona directeur wona ɗum ɗo taw konon janggi kañum Allah rokka ɗum Allah rokkanima eywa ara rokkuma jungo tan mbiya ɗum boy min boy wawa ɓurde mo mina wawa dañde ha heewa giram ɗe aɗa gajoro ɗum ɗon tawa noon aussi gonɗa ko yaltinde hasidagal gongal e nder ɓerde ma eywa mina wawa ɓurde mi mina wawa dañde an saɗa wawi tellina hoore ma quoi qu'est ce qui se passe an mbaɗi cikra ko min gandama mi nangam ɗum nawrani leñol yeeso faut qu'on se dit la vérité bandiraɓe on calminama on jurama ɗum noon inchallah kala ko wawi kewde hen so allahu lamɗo jaaɓi humpata on kadi ɗum ɗo accirtaki noon mamin jewti hen somin jewti hen kala décision mbawɗo ƴettere hen inchallah ma live aji mbaɗe vidéo ji mbaɗe dans ce cas aussi yimɓe ƴeewa hol haare mbaɗata mené ha hujjaji mumen mbawa yolta hen so allahu lamɗo jaaɓi ne taw pulaw ko pulaw tan enen ke en fulɓe tan ko heddi ko noon kamɓe mbaɗi ɗum créé Allah andi koɓe mbaɗi ɗum créé kono noon woto Allah rokkuɓe ko woni e ɓerde maɓɓe ko yo Allah rokku en ko woni e ɓerde maɓɓe bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe yo Allah hokku en walde dow jaam tawkade ko jaam duuɓiɗo jaam toon jaam gaye jaam hakkude wudde e ɓurtu nde tawno jaam ne heeƴa ɗon te so heeƴi ɗon deƴƴo ɗo tigui guila moon sey moon dijee du rewnoɗo salminde haltude moon gonwole e golwole nde tawno ko noon liderade sifo on jarama windaɗo abonné ñoƴƴuɗon windaɗo abonné koko wojji ñoƴƴa sa ñoƴƴi ñoƴƴa e cloche oɗo mbo kollu mon mi